assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo wone moon foof saminama inde manama yettode sikela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi mbaɗowo ko weela eɗo weela ende weela ene welira gam humnude aadi caggal balɗe seeɗa ko dartiɗen sababude julde taske nde eɗen profite occasion eɗen mbaɗa bandiraɓeɓe foof julmo wuuri e nde julde yewtude en tawami ko Allah kin tawiɗo saaha mo wuuri Allah junna balɗe moƴƴine battani sikki ala paaden koye jaade leydi Sénégal joni joni. hande ko altini ina woni nogas e nayyi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jaade leydi Sénégal e oɗo subaka hande ne wayno garti e alahaali covid-19 pencito ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi alahaali gustugol piriji ɗi kono ɓuuri hen mantinade ko yewti ko alahaali ɓen fiyoɓe mburu hofɓe juuɗe e oɗo saaha kono kadi toɓɓe goɗɗe dawrugol hani e fannuji goɗɗi kala ne tawe e nder jayɗe ɗe kala e tuɓal e kuɓal puɗɗorten ko jayde vox populi nden jayde wi ko ummiriɓe toon to makkatal mukarrama gam yanode hajju e ndeɗo hitande ɓe kolti wonde ɗi ko covid-19 ɓe comdi ɓe gaddori ɗo e nder leydi Sénégal saabi noon jaynen koɓe mbi yiyama hakkude 20% ha 60% e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko hajjiyankoɓe ummiriɓe toon to makkatal mukarrama won e laaɗi ina wayno hewɓe hen mbaɗama testé positif toon to dingal laaɗi diwoje ngal jas tawi rewɗa ɗon ko biyeteɗo Charles Bernard Sagna mo ganduɗa ko médecin chef toon to service contrôle wonande ɓen tambiɓe ko fate banggue cellal ɓa leydi Sénégal ko yutti e frontiére hollitama wonde ni ina wayno kewendi ɓen ɗon sombe on ɗon boros covid-19 ina mantini no fewi oɗo saaha jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal leydi Sénégal ina eto deñuɗo hakkillaji ɓesguli leydi ndi wiide makko tan e oɗo saaha kulhuli godani taw kono tan de ɓesgol ɗine era nde ɓurata ko ha joni rentade ɓen ni hajjiyankoɓe ganduɗa ko ummortoɓe ɗon ɗo Makkatal Mukarrama erama nde ɓornoto masque fodde jonte ɗiɗi caggal nde garti e ɓesguli mumen jayde la dépêche républicaine nden ɗon jayde ari kañumne koye on hajju mo ganduɗa ko 2024 ɓe mbi tan de ko hajjiyankoɓe hewɓe gartiɗi e raafi coronavirus ɗum yiya ko toon to aéroport international Blaise Diagne mbo Dias tawini ko ɓen ɗon kala ko ɓuuren ko hewde mbiyen mbaɗama testé positif jogade on ɗon boros covid-19 Dakar Presse kamne arti hen wi ko covid-19 ne wayno tan ko ɓen hajjiyankoɓe mbaɗama testé positif jeyanankoɓe kolliti wonde ne wayno ɗin test ji kala mbaɗa ko toon to aéroport international Blaise Diagne mbo Dias hollitama wonde ni ndin ɗon kewendi yiyama hakkude 20 et 60% e fonction de vol ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hajjiyankoɓe jeyanankoɓe kolliti wonde ko ɓen ɗon ni ɓe ganduɗa ko hajjiyankoɓe artuɓe hani ummortoɓe toon e oɗo saaha erama nde ɓornoto masque ko tolni e jonte ɗiɗi caggal nde natti ɗo e nder leydi meɗen Sénégal La Turbine wayli sawru mbaggu e oɗo subaka hande nden jayde ari yetti toon wonde ganduɗa nde ko ɓurde nde mantina ɓe mbi ina wayno tan ko laamu leydi Sénégal kañum tigui oɗo saaha hande wawni ɓesguli ɗi e prix mo fawe tabal kono tan de ɓe mbi ko on ɗon ngol locol mburu ngol capantati jeetegol oɗo saaha capantati mbuɗu ina wayno tan boulangerie ɗi calima yeyde ɗum saabi noon ɓe mbi ina wayno tan ko ɓen ɓe ganduɗa ko fiyoɓe mburu oɗo saaha hande darima huccidde on ɗon Ousmane Sonko woni hoore jagore leydi Sénégal ɗin konngudi kala ne jaaji e hello mabɓe tati e nder nden jande witende La Turbine jayde Dakar Presse ari e ko yewti e ɓen ɗon fiyoɓe mburu leydi meɗen Sénégal ɓe dartini kala ko fate banggue production to banggue farine ɗum ɗon noon ko tuggude oɗo altine hande eɗen gandi ko hande tigui ne wayno fuɗɗoto natata en vigueur mbiyen gustugol ko fate banggue ɗin cogguli ngu laamu ngu habruno e ɗeɗo balɗe saabi noon jeynenkoɓe mbi ko ɓen fiyoɓe mburu calima yeyde mburu mumen tawi jeeyata ɗum ko perte manam tan jeeya tawi ala foof ko keɓata hen so wona basal saabi noon ɓen ɗon waɗoɓe produire to banggue farine dartini golle mumen toggude oɗo altini hande jayde Le Soleil guendire nde kañum yilli ko toon to guesa pétrole so tawi noddiren ɗum noon woni pétrole mo ganduɗa ko Sangomar ɓe mbi tan de ko jeygu ngu ma fuɗɗo e oɗo ndu lewru juillet fandu darade
no wayno cargaison gadiɗo to banque commercial o ina ɗamina umrade toon to champ pétrolier mbo Sangomar fada noon koye fuɗɗode daroɗo lewru juillet ɓe kolliti wonde ni on ɗon production nden hitandi ina ɗamina ma tolno e 1.7 million barigal pétrole tawi ko wiyete pétrole brut e nde hitande 2024 ɓeydigol ngol noon ma won ko tolni e 4.34 million baril tawi noon ɗum noon jogori faade ko wiyete ko hono marché domestique woni tan fara koye ɓesguli ɗin konngudi sifaji kala ne tawe hello tati e nder nden jaydi gendiri Le Soleil. Le Quotidien kañum ne ari koye dawrugol jahal makko toon to assemblée nationale kanko hoorejo jagorɗo ɗo janen ko ɓe mbi ko déclaration du politique général sans hypothèse en ko yittingol ɗon on ɗon chiffre to banggue jeu de mots janen ko ɓe mbi tan ne wayno possibilité ɗi ganduɗa ɗi ina wonata padɗo Ousmane Sonko e oɗo saaha toon to assemblée nationale député ɗi ɓe mbayen tan ɓe mbi ko oɗo saaha hannde ndultaki walla ni haajoni piptaki wadde saisine ɓen ɓe ganduɗa witteɓe les 7 charges woni ɓen wonɓe toon to conseil constitutionnel aji Mergane Kanouté mo ganduɗa kam woni vice président groupe parlementaire Benno Bokk Yakaar holliti wonde ko Ousmane Sonko koko arata saabu ɗon ne wayno ko damal kala hoore jagorɗe ina foti toon rewde huccodira e député ji leydi Sénégal. Direct News nden jayde dawltowo e ɗo subaka hannde kañum ne ari koye ɗin konngudi makko wiyete adresse à la nation sénégalaise ɓe mbi ko Amadou Ba en vrai faux départ manam tan ko so tawi ko jopinore ne wayno ɓe mbi ko woofi ngal ɗon kural saabu on ɗon lettre mo ganduɗa mbo winduno tawi o inniri ɗum ko nouvelle responsabilité fewde ɓesgol leydi Sénégal janen ko ɓe mbi ko ɗin konngudi naati koye noppi faaɗoɓe sababu onon ɓe mbi ko ɗum ko fonno ko haalde nder on ɗon lettre ummorade konngudi makko walla e ɗemgal makko nde wayno ɗum ɗon woni ko woofi oɗo saaha ɗin konngudi sifaji kadi ne tawe hello tati e nder nden jayde witende e Direct News. Besbi Le Jour ari e ko yewti on ɗon Amadou Ba ɓe mbi ko Pastef APR e woɗɓe ɓe mbi tan de ko Amadou Ba nan hocciti e opposition ɓe kolliti wonde noon ko ɗum défi de leadership ɗin konngudi makko ne jaaji e hello jeegom e nder nden jayde witende Besbi Le Jour. Stade Quotidien ko ɗon guddirten rewɓe men jayndeji oɗo subaka hannde jaynen ko ɓe gaari koye natal manam jour uji ɗi ɓe ganduɗa ɓi ko jour uji Brésil ɗum ɗon ko haalde Copa America caggal Argentine nannoɓe e en lice toon to États-Unis ɓe mbi tan de ko Brésil mbo Vinicius kañum ne ma hiwo e oɗo jamma tijjaɗo sanga 1h du matin goɗɗum ko tawete hen ko Euro 2024 e oɗo kekiɗe hannde Italie e Croatie ɓe mbi tan de ko ɗum duel choc mo ganduɗa o ko ɗum haare ñiibi tigui woni ko teskete hannde toon to dinguireɗe Allemagne ɗin konngudi e sifaji kala ne jaaji nder nden jayde witende Stade Quotidien ko ɗo uddira bino men jayde jeewo subaka hannde altine nogas ne lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi en jetti dendagal yeeɓoɓe ne keɗo e mbadi kuuɓal en kesɗitini kadi ne wayno nden hoolare nde ɓe jogui e meɗen kono kadi en kesɗitini ne wayno yidde meɗen fewde moɗon onon kala e mbadi kuuɓal golle mon e balle mon ne jooɗa e kala saaha en jetti Ali Fall to banggue caméra e montage adi men e roɓindo jayde inchallahu lamɗo jaaɓi ko janggo talata yen ñogone jaam.